Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla maniro ɓindu jayndeli moɗon caggal nde min jarni on e jebgol moɗon kono kadi commentaire uji moɗon ko dañde tan weltare huccidde moɗon hande kadi oɗo subaka alarba hande wiide won bisimilla ɗum noon Aissata Ndiaye banimon debbo wonde banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma. Bani mba Aissata Ndiaye a salminama en calmini yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala en jettiɓe kadi en jarneɓe no mbiɗani hoolare ha tengti kadi e hormare ndeɓe kormi nde haalirde walla mbiyen ha joni ndeɗo Ayaw habrirde Pindi TV kola ɗum ko noon Roɓindo Diayndeji ko hen paaɗen hande noon ne wayno ko toɓɓe certuɗi ɓuuri ko tawede e nder jayndeji leydi Sénégal noon tigui Amadou ɓurdu o udditi hanki udditi mbeɗa andi kam an aɗan heblo no fewi pour yaade e galleji mawɗi ko wayno surtout gammu toon to Tivaouane ko noonne kadi min kam mbeɗa andi jammaɗi ɗi foof tan mbeɗen e jumaɗi pour yettinde ɓurduɗi inchallah noon tigui yo Allah jaab kala ko duwa toon Amadou wadde noon en garate Roɓindu Jayndeli meɗen aran taw ko ɓuuri tengtude de ɓuuri tengtude hannde no mbimi ni ko toɓɓe certuɗe ne wayno no ɓuuri hen ko mantanade ne waɗi toɓɓere ko fate banggue dorog ne waɗi ko fate banggue dawrugol politique ne waɗi kadi aussi toɓɓe goɗɗe ne tawi e nder noon tigui wadde en puɗɗoto hélas tigui las quotidien no mbiruɗen ni koko yewti ko e nanggal angal duwan leydi men Sénégal nangui ko yewti ko e drogue woni tan huuɗoɗa e nowo nangga ko toon to kaggulaɗe ɗo e Dakar woni pro autonome ɗo e Dakar tigui duwan o noon nawi kay nangui ko tolni e 43 tawi ko plaque drogue ɗum ɗon noon so qimama e copraji men CFA ma tolno e 3 milliards. Le Soleil nden jayde gendire ko hen tigui arti ko ngam haɓare mbiyen tigui ko fate banggue waɗoɓe trafic de drogue ɗo e leydi men Sénégal tawi noon nden ɗon haare darani ɗum ko duwan leydi ndi saabi noon ɓe nangui ko tolni e 43 tawi ko plaque de drogue e ko preje ne tolno e hono 3 milliards e halis CFA kono ɗum ko noon holitama wonde onon drogue kay ummino ko toon to dongre Europe ina yaɓani toon to leydi Gambie. La Tribune nden ɗon jayde ari koko yewti ko eko uddi hakkillaji hani e konngudi ganduɗa ɗine teska kala e saaha ko yewti ko e 3e mandat ɗum ɗon noon holitama wonde tan holko mawɗo leydi ndi wuufi oɗo saaha e nder fittandu muɗum saabima noon holitama wonde ɗum ɗon adde tigui kuluhuli kam e jiibore nder landa APR kono ɗum ko noon ɓe ganduɗa ko nanggoranɓe ko noonne kadi ɓe jaadani ko yewti ko e 3e mandat addi tigui jiibore hakkude mabɓe saabima noon holitama wonde so renaki moni kala tan ama nodditi yimɓe mum e ko fayi arde jayde Sud Quotidien ko hen tigui nde arti ngam hadde ko fate banggue kala ko fate banggue mbiyen konngudi walla ni jewte ko yewti ko e 3e mandat e nder landa APR landa mawɗo leydi ndi ɗum ɗon noon jayde ne haala tan holliti wonde tan holko woni e wadde walla mbiyen hol tan tambugol ngol ganduɗa ngol ina hulɓini tawi noon ko mawɗo leydi ndi biteɗo Ibou Sène noon ko ganduɗa ko woni jangguinowo ko yewti ko e science politique toon to université Gaston Berger mbo Saint-Louis holliti wonde noon ɗum ɗon ala ko jeeyi sababu muɗum tan so wona kanko mawɗo leydi Macky Sall o yiɗa joni o ko yewti ko e yewtere 3e mandat ina tigui jiiɓa leydi men Sénégal kono tan noddirteɓe ganduɗa ko woni mouvement M23 yidde munen tan ko ngam deƴƴe ha laaɓa ceer ko yewti ko e 3e mandat alay saago kuulal article 27 memte e nder kuule leydi men Sénégal. Les Échos nden jayde ari ko e dawrugol kono nde yilli ko toon to Podor dande maayo ɗum ɗon noon ne wayno ko poɗe ndure joli hakkude gardiɗo kono kadi e cukko maire mbo Podor woni Aissata Tall Sall woni de Racine Sy oɗo saaha noon hollitama wonde ko poɗe ndure mawɗo joli hakkude mabɓe ha tengti noon e saaha ande ɓe gonno tigui e yewtere moni kala tan holliti wonde ko kañum woni gardiɗo ndin ɗon mairie saabima noon hollitama wonde waɗi tigui gañiɓe caggal piyodiral kam e poɗe ndure won hen kay ko tekki munen ceeki e wiide Isaga Ly goɗɗo Mansour Sall kañumne kadi arti on ɗon film o holliti wonde tan ko yo won goto mabɓe mo ganduɗa o sakkiti arde nde ari nde kadi wi ene jokto alhaali batu ngu saabi noon poɗe ndure on ɗon joli toon to maire mbo Podor mairie mbo Podor. Walfadjri nden ɗon jayde ari koye dossier jaƴƴo mo ganduɗa hande o ina teski rewɓe ganduɗa ɓe kiɓani tigui dañde sukaɓe woni tan ɓesnani e galleji ɗi saabima noon ha hakkillaji mabɓe ene jiiɓi moni kala noon e mabɓe ina suuti hen konnguli oɗo mo inde muɗum Sowa ko ate holliti wonde omo wuuri cattuɗam e nder galle tawi noon ko noon ɗo resa caggal nde heɓani ɓiɗɗo goɗɗo ko inde muɗum ne Sowa wiyete ko AM holliti wonde noon oɗo saaha ala ko woni yidde makko tan so wona wartade omo ganduɗa noon ko professeur
professeur tambiɗo kalko fate bangue gueɗe ɗen ɗon o holliti wonde ne wayno wasde dañde sukaɓe sa daari temdere kala e nder capanɗe nayyi ɗum ɗon yowiti ko e worɓeɓe ɗin konguɗi jajji ne tawe e jayde Walf Quotidien ko dossier e oɗo subaka hande le témoin nden ɗon jayde arti koye hajjo woni tan hijjore 2019 ndeɗo nde jewtuɗen professeur Abdou Aziz Kébé nde woni tan haali foof eko yewti tigui on ɗon fanno o holliti wonde e nder temdere kala nde ƴettuɗa e hajji hikko ene wayno fodde capanɗe jeetati ɗe ɗum noon kala rewi e lawol wiide makko noon ko tolni tan e 20% woni tan e nder temdere kala gueɗe nogas woni tan ko yuɓɓani walla mbiyen ko teska tigui hono gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ene jiiɓi seeɗa kono ɗum ko noon o arti e délégation ngaji ɗi bayniɗo e leydi men Sénégal ha tengti e société ji tambiɗi kala ko fate banggue yaha garta to banggue weeyo ko noonne kadi e tambiɗi ko fate banggue yaha garta to banggue toon to Arabie Saoudite e wiide makko foof tan yuɓɓi e rewi lawol konguɗi makko jaaji kanko professeur Abdou Aziz Kébé ene tawi e jayde Les Témoins jayde stade coftal bali ko ɗon guddirten ko yewti ko e robindo jayndeji men e oɗo subaka hande Sénégal Congo Brazzaville ko sappoytete lewru novembre toon to Thiès saabi noon hollitama wonde oɗo saaha won kuluhuli ene joga e dow fettoɓe meɗen tato woni Sadio Mané Krépin Diatta e Mbaye Niang ɗum ɗon noon woni ko jayde arti hellogo yango ne tawi e page 7 e jayde witende stade kono ɗum ko coupe du monde U17 toon to Brésil baroɗe teddugal leydi men Sénégal tokosɗe hande ma kuccodir e dow la Pays-Bas sanga 20h ɗum ɗon noon koko yewti ko e dow tarikh no jayde windiri ko le Lionceaux face à l'histoire kono ɗum ko noon mo ganduɗa o kono dirteɗo les génies on gono on ɗum woni Lionel Messi hanki noon hollitama wonde o waɗi kadi kono potiral matidingal ko yewti e championnat on ɗon caggal hande ɓe pooli loggi joyyi e loggol gotol ɗum ɗon noon hollitama wonde kanko Léo Messi o heeɓi wadde doublé ko noon kadi o rokki ko wiyete hono 2 passes décisives woni ko tawete e jayde witende stade ko ɗon guddirten ko wiyete koye roɓindo jayndeji non tigui Amadou koye jayde stade uddata roɓindu jayndeli meɗen udditen tan banggal gongal woni ko ganduɗa woni fait divers walla mbiyen gueɗe rendo Amadou hande noon gueɗe rendo yeehi ko toon to Diourbel to ganduɗa noon ina wiye Kër-Yelli noon woni ko to Diourbel ɗon noon ko kewi toon ko wona jaam ko tan o mo ganduɗa ko ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa ina tolni duuɓi 53 e kanko noon ko tan bartiɗo no wartori ko duppuɗo hoore makko o duppi hoore makko noon ɗum ko hanki saga waktuji 17 walla mbiyen 17h yoni ɗum ɗon noon yette ɓe mbi tan ko ɓe tawe sara makko bidon mo ganda essence wonno hen kanko o ɓiɗɗo gorko noon mataw o wondano e hakkille makko ha woro ɗum tan saabi ko wayni noon ne muusi Amadou ne muusi no fewi eɗen teskorno ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓen gonde mette to banggue was jogade golle walla to banggue mette ko wiyete ko ɓesguji walla to banggue gueɗe baɗe noon kañumen kewno duppude koye munen tawi noon hay ɗum ɗon kadi ɓoyani ko naati e nder leydi men Sénégal eɗen gandi wonno koye leyɗele ko wayno toon to dowlaji dentuɗi hani toon to ɗo hen e dongre Afrique kono ko leyɗele ɗe ganduɗa ko leyɗele arabeɓe ɗum ɗon noon hande o laayi kadi ha e nder leydi men Sénégal kono ko ɓuuri hen ko hawnade ko ɗo biyaɗo ko kangaɗo manam hakkille mum heewani duppi hoore muɗum en tout cas c'est vrai enquête nan hen waɗe eɗen ɗamini kono noon kadi ko hunde ganduɗa nde ne ɗeɓi hawnade saabu hewno wadde ɗum ko neɗɗo joom hakkille mo ganduɗa ene tini mette saabo noon waɗa ɗum pour hollirde mette muɗum hankkinen ala foof to yettima e nokku saabo noon joomum wadde noon kono kadi ɓaɗum woni leydi ndi ko leydi lawol eɗen gandi ma hunde nde waɗa ko wiyete ko hon enquête ko ɓuuri hen ko hawnade kadi aussi ko tawɗon bidon mo ganduɗa ko bidon bannoɗo essence kono kadi ko huuɓi bidon o holto woni ɗum noon kadi aussi ko namdal Aissata ko noon tigui Amadou mataw tan won heɗɓe lawol ɓe ma ƴewta ɗum kono kadi Amadou aɗa andi tan ke saaha foof ko wayni ina daña wiye neɗɗo o tawama ina haɓɓi dande muɗum ɓoggol ligge lekki ko way noon ɗum ɗon foof te ko heewi fo hebde ko ɓe ganda haqqillaji mumen ngala ɗum noon ko wayno enquête ina foti udditede ko wayno saabu so tawi neɗɗo haɓɓi ɓoggol tawama ɓoggol ne haɓɓa e dande mum tan ni welti wasi fittandu muɗum wawa haalde kono kadi holko wari ɗum ɗon foof ko namdal beele kanko wari hoore makko walla wonko addi sababu goɗɗum ɗum ɗon foof ko wayno enquête ne foti waɗede baɗe gueɗe baɗe noon saabu wonɓe ganda yette kangar ne wawi wadde ɓe dérange walla waɗa ɓe gueɗe ganduɗa welani ɗumen ko Allah andi yoni koye aduna min goni ko woni foof ina yiye ɗo kono saaha foof enquête aji yo ndewe losko waɗe hano
hanirta ni mbele ma ƴeewe ma mbele ma wot ko hocca ɗon walla surtout Aissata aɗa andi holto mbatten erango o min jimi wadde eranko e ɓe ganduɗa ɓe ko kañum men jibini ɓen ɗon hande o ina kedde e beddaji ina mbaala hen ina ɓorno tekkede moƴƴani kangaɗo ko neɗɗo hono no yimɓe ni saabu ni heewi joomum kam yo yimɓe paam ko tagodi Allah ko Allah tagui ɗum donc noon ne moƴƴi suure sa yiɗi ɗum ɗeɗo gueɗe kala ene jiiye kala e saaha Aissatou ene wayno ko accude hangaɓe ɓe walla mbiyen ɓe hakkillaji mumen kewani ɓe eɗen goni e beddaji ene mbaɗa gueɗe kantoriɗe hande o sinno koye galle o moftono o waɗa e nokku ñamde makko e yarde makko omo laaɓi tekke makko ne laaɓi mbiɗa sikki ma won ko heeɓimo tawi wona hono ɗeɗo gueɗe kantoriɗe noon tigui laamu ne Amadou ne jogui hen part de responsabilité kamɓe ne yo galleji mofteteɗi joom haqqillaji ɗi ngalaɗi ɓeyde ɓe mbaɗa hen investir ha no hannirta ni kala birtaɗo e bedda ina dardata wawe waɗede ramassé fane toon ina safri hayso tawi ni koreji mum tinani mbeɗa sikki investissement ji mbaɗi noon kadi ene moƴƴi ɗum noon ɗon min guddirta roɓindu Diaydeli meɗen bandiraɓe ko tottude won aadi tan saaha janggo saaha goɗɗo haademi woɗɗude effectivement Amadou a jarama mataw tan sunnare ene tawi en ɗo e nder galle meɗen o woni omo ganduɗa kañum woni Samba Diop keddo e banggal kala ko woni technique ɗo e nder galle meɗen amo tan dañi hande noon sunnare mbiyen tan joom suudu mawni ko Amadou ina sanki yo Allah yurmo yaafamo galle o heɗɓe hen ɓe foof ina duwanoma Amadou tigi en duyima e inde Abou Samba Diop gardiɗo galle o e dendagal gollowo ɗo hen guiye to banggue technique ha yetti banggue keblowo jewte eɗen mbiya tan kanko jaaɗo yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna amin Allah jarama on jarama bandiraɓe wadde aadi ko janggo so Allahu lamdo jaaɓi Ndeye Fatou heɗanno ene banggal caméra o Aissata Ndiaye e Amadou Moussa gonduno ɗo